bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen en jetti seerenɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe ha tengti noon e wattuɓe hakkille e Pindi TV bandiraɓe mbiɗen ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde hande en jooɗima jonde yewtere meɗen holto faya kono haade men fuɗɗade yewtere nde en duwonto dendagal bandiraɓe meɗen wattuɓe hakkille e Pindi TV nde Allah rokkata ɗumen nadde hitande jam nde wonno ko hitande hesere gonɗen wadde bandiraɓe kala to mbawɗon wonde onon kala on duwanama moƴƴere on ñaganama kadi balɗe juɗɗe e battane moƴƴi wadde ala no batten so wona salminde mawɗo meɗen ardi bonnani hono Abou Samba Diop en calmini Daouda Moussa Diande wonno ko kanko woni tambiɗo golle ɗe kono kadi en calmini dendagal jagganɓe en kawirde ɗe ha mbawɗen yeede e dendagal kadi golloɓe ɗo e Pindi TV bandiraɓe hande bismiɗen ɗo ko suko tokoso dillowo e pulagu ballowo leñol muɗum wadde hande tigui bismiɗen ɗo ko Baleka wadde Baleka calmina bandiraɓe eyyi mi salminima Dieynaba donc mi salmini yimɓe Pinal TV foof ɗum woni kam weltare min jooɗode mayɗen jewteɗen abbiteki e pulagu miɗa salminma miɗa yettuma miɗa welti min arde ɗo mi mbadden face à face en laya gueɗe abbite leñol tigui machallah dendagal Pindi TV e wattuɓe hakkille e Pindi TV calminama ha no fewi bandiraɓe hande bismiɗen ɗo ko Baleka emin jewta yewtere caɗele pulagu nde wonno eɗen gandi pulagu hande ne heewi caɗele ne heewi sukaɓe hande natɓe gam kadi yidde ñembude ɓen ɗon gendiyankoɓe ne heewi ɗemɗe ɗe to ngakki ne heewi kadi caɗele ha heewi en nani ɗo caɗele ñandete wonde fulɓe na mbare en nani kadi caɗele ñandete yimɓe no goytono mbiya avion ngaji Sénégal ɗi ina foti haalede ɗemgal pular ko hunde fonde wonde wadde hande ala no mbatten so wona jewtiden hen e Baleka maw yewtan en hen seeɗa hakke ko mbawɗen heɗade e tigui Baleka hande dendagal leñol ngol ina bismima ɗo hande hol caɗele meɗen ko adi foof mi salminima encore mi salmina miɗa yetta directeur mon donc miɗum waɗa encouragé yo continue dans par ce que ko ɗum fierté minen foof subaka foof ngol pinmi min mi wawa jooɗo 2 jours mi waɗani visité site Pindi TV ko ɗum weltare mawɗe foof e ɓen mbaɗa encouragé donc caɗele leñol caɗele Sénégal hina heewi par rapport à ɗemgal pular donc wona fulɓe dañi probléme ɗo Sénégal fulɓe en mbaɗaka ɗo hay ndigga mais ko ɗemgal men kamngal woni jaɓɓangal nde en pamata donc premièrement woni jaɓɓugol ngol si a ƴeewi hande Sénégal hina jogui politique goto biyete la lecture pour tous ça veut dire que à partir de CI o ɓe commencé jangguin ɗemɗe guindiyankoje donc soɓe commencé yima classe CI o ɓe garat dal mbiya ay kay o récréation ɓe ƴeewen ɗo homo ɗemgal ɓuuri ɗo haale ɓe jangguina ɗumen a ɗemgal ngal donc mi wiyanma exemple ɓuuri hen dañ probléme ko ɗemgal pular par ce que min mi jiyami ko département mo Linguére e département mo Linguére sika yeehi commune mo Daara Djolof kalatuji 15 goni toon manam kalatuji mbaɗɗiɗi testé par rapport à ɗemɗe he ɓe ƴetti hen 2 pular mbaɗi tires ɗi foof jolfe ça veut dire que pullo wawa dañ majorité ça veut dire sigo goni kala so goni eloɓe 10 jowatan donc siga ɗiɗo goni hen jolfuɓe rek mbiyat wadde ko jolfuɓe mbaɗi privilégié ɗum hande hina haaɓe ɗo hande Sénégal min mbaɗi ɗum dibitoɓe won dibitoɓe ganduɗa min kaali ɗumen haaɓe jeeyi l'Assemblée nationale ɓe laydi hen ministère de l'éducation pour que yo ɗum waɗ arrêté par ce que ɗemgal si ɗum maayi e lesdi tan maayi e leñol aada leñol maaya te aussi en tant que intellectuel aji en potani yeɓde ɗemgal mana hen maayde hen jogui effort mo kaɓtotoɗon hen par ce que won ma neɗɗo o laama ɗo mais laamoto siko yeehi woppat ɗo
ɗemgal ngal par ce que won laaminoɓe ɗo hay jeehi fof moppi ɗo leñol ngol continue tawi leñol ngol continue par ce que ɗemgal ngal haalte ñan fof ɗemgal ngal maayi ganden en gacci won leñol gonen goɗɗum ko en gandano donc ɗum ne ko caɗele ɗemgal pulaar par ce que si a ƴeewi nder constitution sénégalaise ɓe mbi que mbaɗi ko cible que langage jeegom le soninké le séréer le pulaar le jola le manjak ma langue jeego ngoni langue nationale mais sénégalais no paydat ko wiyete ko langue nationale et langue dominante parce que ƴiwi hande commercialement donc sigen ngari hande dans la ville capitale sénégalaise majoritairement ɓe kalato ko jolfe donc sigo ɓe ngari hande gummiɗo Europe gummiɗo hi ari tan ɗum tan yiyata fondata ɗo Sénégal par ce que won neɗɗo homo ara ɗo ha hoota andata ko ndax pullon ɗo par ce que ɗum yiyata ko ngal ɗemgal ɓuri c'est le système système o way noon mais le système o somo way noon ɗum fotani tan ɗum waɗa atteindre au sommet de l'état donc parce que hande au sommet de l'état c'est ɗum hande président l'institution président de la république c'est commencima hande palais présidentiel il exprime clairement en wolof woppo leƴƴi goɗɗi wayno comme ça ni ko ɗum il y a une liste de non considération par rapport à Sénégal si Allah yi noon mbima wadde raciste wona wadde raciste parce que ko constitution sénégalaise kamba wi noon mam ɗemɗe fof poti on président de la république fonno wat ko ni Senghor waɗatno Senghor il exprimait tout simplement en langue officielle par constitution wi noon o sigi waɗi noon hantini Abdou Diouf ni ari waɗi noon Abdoulaye Wade noon de ari noon il a changé la donne avec la venue des radios téléji radio ji privé ɗi ngari mbaɗi privilégié avec théâtre uji ɗi jahanɗen RT télé ji donc ɗi jahanɗen toon hiɗi jaha talata heɓe kaala jolfe donc ɗemgal ngal hanti ngal woni tan hanti ɗemgal wayno comme tan aynaɓe tan walla yahatɓe France naɓe ɓe garta donc ngal acci ɗo won ɗemgal systéme o changir noon hanti aduna heewi hande si yeehi centre o par ce que centre o ɓuuri waɗe ande si hande maggal si yeehi hande gammuji ɗi kamen jogui communication o donc séren men ne kamen ne ɓe ballani en aussi par ce que kamen ne ɓe garat au lieu ɓe ɓurani hen hina heddiɗa hade men nadde e dawal sernaɓe a haali ɗo joni ko waɗi important nde wonno mbiɗa ko mawɗo leydi meɗen ɓuuri wawde haalde eko tengtini ko e ɗemgal wolof omo haala ɗemgal pular nde wonno so ari Fouta meɗen ko pular labɗo ceer o heewi haalde mais ɗum ɗon beele wona caɗele meɗen walla caɗele ardiɓe en nde wonno eɗen gandi eɗen joguino haɓantoɓe guila hanki beele ɗum ɗon wona ko yebano ko fonno haɓanade guila nde Abdoulaye Wade ari ittu ɗum ɗo est ce que fotano haɓede guila nde donc ɗum jommani eɗe wawa mais hande découragé foti wasa wonde ça veut dire que en potani wadde découragé par ce que hande jommani pinal ngal gonno ngal hanki ngal gonno ngal hande ɓuuri ɗum ɓaɗa donc pinal ngal jiida ça veut dire que affaire o waɗat varié par ce que hande ni en kala neɗɗo jogori accès hande à réseaux sociaux ji par ce que ɗum monde ganduɗa hoorema monde baɗɗo libre si kala mo wi homi welani hen aɗa wawi waɗ exprimé donc affaire o wonani ɗum par ce que ayi leñol Dieynaba nafata leñol tan ko wiyeteɓe cuune hay siga ari hande tan kala ko watte ɗo hande organisé ɓe wiyeteɓe cuuneji kamen tan leñol jarani ɗumen hen ndi ɗo joni haade men yaade no wonno won hewɓe nanɗon ne jeeɓa taw ko juddu jeeriji no amin ni walla tawɓe paamata holko firti cuune haal guile law eyyi donc woni cuune comme ça ni tan yimɓe mbiyata tan o ko waya homo sukke gueɗe yimɓe homo doga homo anda ɗum nen par ce que très souvent sika woni guendiyanke gonata ko on service d'un peuple donné c'est à dire haɗo waɗa rek won goɗɗo wiyatma o kay ko kangar walla o ko ɓoccode donc leñol nafata leñol tan ko ɓoccode par ce que ɓoccode tan woppata haaji mum yahana hunde leñol ɗo par ce que si a woni hande joom entrepreneur hande joguiɗo haalisaji milliards ala jot leñol ala on jot donc si neɗɗo noddima gamma a wawata yaha si neɗɗo noddima aɗa mbaɗen manifestation ji aɗa jeeɗ a yahata par ce que mbiyata an ɗum talma donc leñol si ɗum acci waɗ cuuneɓe tan ɗum mayat par ce que si a woni guendiyanke tigui gonta ko cuune si a ɓooti par hay ndigo ko jiɗata tan ko idée ma o a wonat ko philosophe ɓe mbiyata ko on déviant de la société par ce que si a woni déviant rek yimɓe jiiratanomo goɗɗum donc leñol ngol ala cuuneɓe titi ngol yahata leñol ngol ala alɗuɓe titini ngol yahata leñol ngol ala titini homme politique laamotoɓen o ɗum yahata mais woni probléme o noon affaire o fof ɗum wawa wat cohérence
par ce que siga woni hande si a dañi han won responsabilité de l'état a waɗat invité certaine mbiyaɗa awa kay si a layi ɗum mbiya ko ni ɓe mbiyat min kay komi miɗa wala yahaɗa gueɗe leñam en donc taw yimɓe ɗum nani ɗum donc ɗum woni probléme o que ɓe fotɓe haalan par ce que heewi hande ko fotno ko waɗe ɗo hande nder pour fulɓe daña ɗum ɗo hina heewi hen ko ngakki joma si en jeehi ha yeeso ma haalama ɗo ko gueɗe goɗɗe par ce que gila hande éco musée men mba agnam goɗɗo o ganduɗa hoorema éco musée komo fierté fulɓe foof homo waɗa bloqué hay goto anda pourquoi mo waɗa bloqué donc homo waɗa bloqué on se hay goto anda taki mo waɗa bloqué kam ko ɗum pinal fulɓe aduna ɓe foof par ce que en jeeyi on hande on sigen somo waɗama toon hande Fouta ma Touba ko ummo lesdi fof ara ƴeewoye toon par ce que ɗum wonta ko nafoore fulɓe ɗum won nafoore Fouta nafoore Sénégal fof mais on projet waɗe bloqué hay goto anda ɗo watte expliqué o donc ɗum c'est hina heewi ganduɗa hoorema probléme aji ɗi hiɗi manque par ce que cuuneɓe ɓe mbimami rek kamen goni ɗo e cuune noon très souvent moyen ɗi moyen ji ngalu o ngo pour kanko manque tigi ɗon mi jaɓani so tawi caɗele ngalu ne wiye ko fulɓe ɓuuri aldude wadde wona caɗele ɗe wona ngalu o hande ina wiye gueɗe kewɗe fulɓe ina ñoƴƴa ne ɓitta won hen hewɓe ne jogui defte mumen ne donkino muuliri won hen hewɓe ne jogui caɗele tan banggue hay pelle so darni pedde ɗum ɗo fewata nde wonno kala ko gummaniɗa won woɗɓe taw ko kañumen ko fulɓe tigi mais daro gam yidde bonnude ɗum beele caɗele hande ɗe fulɓe keeɓi ɗe est ce que wona enen fulɓe enen jogui hen caɗele seeɗa donc caɗele ɗe ko koto men mais aussi hande kala ko jiiɗa organisation par ce que hande fulɓe heɗen jogui ɗo fedde ganduɗa hoorema kone fedde fulɓe weeli Dieynaba metti Dieynaba kone fedde fulɓe woni tapital pulaar ko fedde fulɓe tapital pulaar weeli neɗɗo noon metti neɗɗo kam kone fedde imirenade fulɓe par ce que leɗɗele 42 eɗen jogui récipité ɗe gandide kam ko fedde fulɓe kala on jaɗat toon de tawi tapital pulaar rek ma wiyon ko fedde fulɓe mama to représente tapital pulaar noon yahata wawa yaha par ce que siga joguima metlol goto hangol gol huɓɓa siga rusti cottal hen dostal hen gotal accat huɓɓu tan ngol alata doole dañna pinal par ce que a wonat nder tapital pulago ha ɓooya gara cotoya fedde ma titine wiyetede Dieynaba Sow yiɓɓe Dieynaba Sow titi gara toon ɓe gona nden fedde titine goɗɗo soso fedde donc nde horoma dañ nde horima yah par ce que tapital pulago siga yahani fulɓe kersetaki ɓe dañata konngol par ce que hande ko mbiyeten koɗani ɗo ɗemgal men ɗawa ɗo hande foof fonno won hande ko mission tapital pulago par ce que tapital pulago kam ɗum sosi arrête tapital pulago 1958 ɗo hina ɗo nder fedde ɓamtore pulane hen ɗo donc kamde sosi hande arrête hande ni winde hedde million ngaji ɗi fof ɗemɗe gendiji ɗe binteɗe foof hande ko arrête windi gonga woni hande centre bopp hande sosi mbo wona ko fedde ɓamtore pulare pototene donc hon foti yimɓe hande ngalɗi walla dañi ka nguure ɗin association ji ganduɗa hoore ala ko tuti sosi wona tapital pulago mais joni sika hande tapital pulago hande kamen mbaɗi hande ɗemɗe gendiji ɗe kamen bindi ɗe ko ɗum projet mumen kamen bindi ɗum mais yeehi hay joni hortirima dañ contrôle c'est à dire fulɓe garani ɓe mballi ɗum donc si a noddi fulɓe fof garen jogoɗen fedde men effectivement mais goto fof wayde sosi fedde mum o sosi ga fedde donc tigui ko ɗon jiɗɗen artude to mbiɗa goto fof sortima sosi fedde muɗum beele ɓen ɗon sortiɓe cosoye fedde mumen jiyani ko ganduɗa nafani ɗumen taw ko coynino e tabital pulago ko taw wona ɗum tigui woni e tabital pulago nde wonno so neɗɗo sortima waɗoyi fedde mum wasata ne jogui dalilu ko sorti ɗum donc ɗum bon hay neɗɗo kam ɗum kam neɗɗo mais kono min kam laaɓimi tan laaɓimi rek ça veut dire mi anda taki neɗɗo jogo raison ngaji mum a faami mais min hene kam laaɓi kam tapital pulago ni yahata ça ne peut pas aller avec ça a faami par ce que ɗum min jiiɗi ko wadde fedde pinal fedde fulɓe nde watta politique nde watta diine a faami ko fulɓe poti art amen wiyani amen ehi mballa tapital pulago par ce que won yimɓe aussi fulɓe siga heynima ɗumen ɓe jiyatmo wat nina neɗɗo warata birdon puccu mum aussi wima ɗum ni parce que neɗɗo mba yoɓani ɗum ko ɗum acte
acte volontaire tan donc pour etode naf leñol ma rek parce que garde goto wiine woni malade o jettoɗo hay tawi ko minute goto nafde leñol mum gonga tigi machallah waɗi fayida fulɓe so nani kadi ma pam kono kadi gueɗal gongal mbiɗa ko fulɓe notitaki e noddago tabital pulago beela erago ngo walla erago projet ji lelnuɗon ɗi na yaadi e ko pulago yiɗi ko et donc ɗum tan ko probléme aussi tabital pulago aussi projet ɗi mbaɗi très souvent par rapport à projet parce que tabital pulago ɗi taw ko e pulago taw ko fulɓe jiiɗi eyyi donc tabital pulago comme siga wi comme tani par rapport à bilan parce que ɗum hewtani e bilan parce que koko ɗesno maayi seeɗa donc wawi ummitini hen tan que cate manam heɓe mbaɗa min mbaɗa temps en temps avec moyen ɗiɗi min jogui min dora ɓoya min mbaɗa catal min gurtina cate min gurtina cate ɗe par ce que cate ɗe guurani ngal wuurata tigi namdal gongal baleka nde wonno eɗen keewi enen fulɓe eɗen jogui caɗele wonde pelle pelle ko ɗum tan ɓurɗon wawde haalde goto fof to jooɗi no wiya pelle ɗe ndentani pelle ɗe ndentani ten ji leƴƴi goɗɗi ɗi eɓe keewi pelle mais hatta kamɓe koɓe jiiɗi ko eɓe keɓa ɗum nde wonno pelle pelle ɗe ina mbawi wonde pelle pelle so jeeyi ha ɓooyi pelle ɗe jokkotira beele caɗele meɗen hannde wona ko goto foof so darima waɗi fedde muɗum heddiɓe daro mbiya kaari koye sortima waɗi fedde mum beele ɗum ɗon ko caɗele ko caɗele par ce que eɗen jogui probléme leadership c'est à dire en korima dañ leader ganduɗa hoorema bawɗen rendin enen foof par ce que sigue jeynaɓo heyninama hannde goɗɗo ma yimɓe ƴewanma ɗo koɗɗa min somi heyninama yimɓe ƴewanɗo ɗo koɗɗa ha ƴeewan to goni ɗum ne ko probléme men aussi c'est en poti réglu on probléme on probléme o ko to hoɗi on ko to hoɗi il faut que jaɓen wonen fulɓe ganden ko en fulɓe kala ko jillaga a pulago ɗum wona ko en fulɓe en gonani heeri he eɗen gandi enen fof ko en fulɓe te goto fof no jogui wawɓe e yaadude muɗum exemple joni tabital pulago so tabital pulago darima tan gam liggade taw wona ina watti hakkille e ɓe waɗoɓe pelle mumen darima gollima beele ɓen ɗon yaaɓe ha mbaɗi pelle mumen ɓe tawata tabital pulago liggi garta hen nde wonno mbawata artude ko hunde nde jiiɗa golle muɗum taw ko golle dariɗe mbawa arde anne mbatta hen junggo ma nde wonno mbawata wadde junggo ma koko kooliɗa beele wona caɗele donc ɗum kam déjà ɗum kam alhamdulillah tabital pulago guilom mbo ari e hande juuɗe bureau o keso ɗo mbo iɗi artir ko hoolare parce que au début a nanan tabital pulago kalis waɗama ni et cetera minen gila min gari alhamdulillah ɗum yahani amen par ce que min belti min goni bureau base par ce que min mbaɗani détourné min mbaɗani hay jegui et cetera min jahani min mbawi rek wadde base o yeyde carte amen donc min jahani to politicien goto walla waɗani financé donc on est resté là parce que très souvent nerf de la guerre kam addata pusgol dente keewe donc ɓen noon soɓe paadi tabital pulago hani siga woni pulla paɗɗa an nafde pulla ɗum ne ko probléme jeynaɓe par ce que neɗɗo fotan naf leñol mum tan nafa mais siga wiyama ar naf leñol ma ne a ƴewrata no garɗa an de calminirɗami ko nana an de calminirɗami ko junggo ñaam a wiyanim ni a ƴewanima ko moƴƴi donc c'est ton probléme par ar naf leñol ma ɗum jarani mbo wiidema bom ar et cetera donc leñol ko ɗum c'est comme forme d'un océan kala ɗo ɓuldi rek ndiyam ara donc ɗum jarani min ar comme da jogaɗa fedde ma to wona fedde ma fulɓe jogani fedde jogani ɗa welma mettuma fedde fulɓe kanko tabital pulago liggi yo liggaki ɗum il faut que fulɓe mbaɗɗuma koye mumen hen tabital pulago ko ɗum fedde fulɓe tabital pulago ko ɗum fedde fulɓe de fulɓe ɓooyi fecca donc sino arti hende rendino weeɓani noon aussi fulɓe ɓooyi fecca weeɓani noon aussi donc tabital pulago alamba yahata wima ar naf fulɓe non non an tan pulago jaranat ma gara nafa ɗumen donc a wasta dañ kanal hande siga hoɗi hande kala ɗo mbawɗa ko a wasta ɗon hande yiyata neɗɗo gandu tabital pulago walla jogui ɗon catal tabital pulago gurtina noon tan
tigi machallah haali ɗo haala mbatka fayida tabital pulagu ko fedde fulɓe pelle goɗɗe ɗe kadi ko pelle fulɓe nde wonno goto fof won ko darani goto fof won ko yiiɗi wallude kono jiɗɗen tan ko jokken jiɗɗen ko yo pelle ɗe jaaru yeeso wadde ala no mbatten sona salminde Mamoudou Demba Sow gorko mo jinga tokara Mamoudou Diallo mawɗo e Mamoudou Adama gonɗo to Angers wadde gonɗo e fedde renduɓe miijo o salminama kadi omo tawtora jonde e yewtere meɗen nde mais bale ka hande pewtuɗen kadi koye dawal sukaɓe men walla sukaɓe leydi men nde wonno eɗen gandi joni a haali ɗo mbiɗa mawɗo leydi men walla gueɗe kewɗe nanɗo kaale kono ɗemgal meɗen ina yaɓɓa beele tabital pulaku wonko waɗani ɓeɗo sukaɓe wonɓe ɗo taw koye Sénégal taw ɓe kalata ɗemgal mumen taw ko yaaɓe ha nattiti wawde ɗemgal mumen taw ko fulɓe ɓiɓɓe kadi gendiyankoɓe daraninoɓe leñol ngol ɗum ne ko probléme par ce que ande fonno won hande darde tabital pulaku tawino moyen ɗi daña ko sosde centre de formation donc kala mo nanani pular mbawa toon ar ɓe jangguinma pular fotno aussi tawa hande tabital pulaar gina wawi tawa galle pulaar mo maham donc kala ɗo pullo ummi aduna ara ɗon tawa daña ɗon deftere dañi ɗon deftere wawa ɗon waɗe formation jangguine ɗon pulaar jangguine ɗon aada Sénégal donc ɗum ne ko probléme galle pulaar am wontoya hande kamo ɓuuri foof hersina galleji ɗi foof mande hay mande si a andani e nani donc galle pulaar am woni ɗo mo mahaka donc siko on hande galle pulaar somo mahana hande donc wonno hande ɗum foof ma yimɓe dañ école mo ganduɗa hoore ma ala ko jangguinte toon siko wona pulaar donc yimɓe yiiɓe janggude ɗemgal mumen ɓe kortingal waw donc wasta taw mais aussi tawa tabital pulaar ne jogui moyen ji wawde dañ jooɗirde manam on siège national ana ɗo kam ko tabital woni ɗon donc kala johliɗo ara ɓe jangguina mbaɗa centre de formation donc ɗum hani l'alphabétisation aussi tabital pulagu jamanuji Yero Doro Diallo en heɓe gañantono projet ji pour jangguingol pular nder Sénégal nder foof par ce que même hay wadde centre formation ji gonɗoɗi ɗo Keur Massar e 300 jeunes uji ganduɗa hoore ma jangguinama toon pular ɓen hande koɓe moniteur heɓe jangguina pular nder lesdi par ce que andi gonɗo hande président tabital pulagu Allah waɗi ko linguiste de renommée woni président Fayre Silat Ka donc omo jilla indiɓe windu décret alphabet pular des années 1980 taw ko yamirore Senghor wonɗo donc on ko tigi machallah waɗi fayida no fewi nde wonno ñande to elle tabital pulagu ko kañum jooɗino Mbour walla jonde jooɗonode Mbour no tabital pulagu joɗino ko Mbour e fedde wiyetede ɓamtare jokkere enɗam mi anda kamne nodduno toon Mbour nde noddi nde Mbour noon nde teddiniɓe ɗum a inde tabital pulagu international woni hoorejo Alpha Amadou Diallo gonɗo Guinée donc hoorejo ummi Guinée noon ari ha Dakar a faami noddi fari wi ɗum daka a tini fari wi ɗum min mi tinani wi ɗum noon joni en tant que pari kam ka woni vice président tabital pulagu international wadde foti jille que ka délégation hoorejo Alpha Amadou Diallo donc ɗum naɓi toon tabital pulagu tawi tabital pulagu Sénégal yeehi mais tabital pulagu Sénégal yahani yeehi ko tabital pulagu international tigi en paami ɗon beele kadi hande tabital pulagu ne jokkodiri e téléji meɗen nde wonno ala nde jonde nde meɗen yiide walla mi teskaki jonde jooɗade tawa téléji meɗen ɗi no jooɗodi e tabital pulagu nde wonno tabital pulagu ɓattikinaki téléji ɗi ha no fewi nde wonno kewani yiyede e médiaji fulɓe ɗi nde wonno kadi ko pular wiyata ko ma juuɗe coɗodira nde laamu téléji ɗi alay saago ko pelle ɗe mbawata arde tawta télé ɗe kadi fedde nde wawa ande wawa ɓeydade andede no wonno goto hen foof no jogui rôle mo jouat bon très bien donc ɗum kam fonno won ko mission andi tabital pulagu se yeyni waɗi bureau ene waɗi joguiɗo communication jommani ko joguiɗo communication ko fonno won ko mission mum par ce que hande fonno hande télé foof Sénégal hande tawa tabital pulagu soɓe cohli e gueɗe fulɓe soɓe cohli e gueɗe haala gueɗe fulɓe tawa eɓe jogui ɗon repère woni tabital pulagu mais malheureusement ɗum waɗaka donc famɗi tan hande jommani si a woni président rek dogata homen wona goɗɗo e yimɓe
mbaɗata ko hen pexe peejeji seeɗa donc gonaɗi hen donc ɗum heno fonno won ɗum wonno foti won mission tapital pulaar par ce que kamen poti ya dans les télévisions l'information ɗon kam pamɗen ne heewi golle kewɗe ne heddi e tabital pulaagu sénégal o ne heewi golle nde wonno heewi inde nde ɓuuri yaade e golle ɗe ɓuuri yaade e golle ɗe ɓuri yahata e golle ɗe inde nde yahi te ganduɗa hoore ma golle ɗe jahani to par ce que hande ɗum fof ko ɗum manquement ji so sa des manquement hande fonno hande tawa télé ji fof tabital pulaar ko nen jogui jokkidire gandam hoore ma dame il faut mbo sohli ɗumen daña ɗumen mais malheureusement ɗum ne ko ɗum manquement e jommani prochaine bureau garat par ce que le 20 février inchallah congrès waɗata inchallah bureau ari tigi machallah bandiraɓe yewtere meɗen arti ha ɗo o wadde konngol ma tan cakkitol ngol mbasiytoɗa leñol ngol mbasiytomi leñol ngol rek mi wiya leñol ngol yoɓe ɓuur wallu fulɓe mbi aussi tami yo mbillamo yomo siwtinor fulɓe par ce que mi yiyani hande ko lebbuɓe mbaɗi hande sénégal ko fuutankoɓe mbaɗani sénégal tigi machallah mi yiyani ɗum mi horima ɗum yid dans histoire par ce que min janggumi ko département histoire mi yiyani ɗum quoi tigi machallah hojomaji meɗen koko gasi ha laaɓi wadde en battata yewtere wonde tan so Allah jaaɓi tawa ko ɓuuri yajje mbawen haalde hen ha ko heewi bandiraɓe kala battuɗo hakkille e Pindi TV salminama juurama weltanama ha no feewi en calmini noon hono mawni meɗen Fati Abou Sow wondude e joom galle muɗum Bouka Dembo Sow en guppani noon Hadji Ali e dendagal bandiraɓe meɗen Dechrak naɓe wattuɓe hakkille e Pindi TV ha no feewi bandiraɓe aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde aadi meɗen e leñol ngol ko ñande wonde so gena ñaawi